en puɗɗorima e inde Gueno ceerno Ahmadou Tidiani Ba mo Madina Gounass wuro sunna annabi ma laapigo diine e nde windere Gueno tagɗo ma Seydi Ba natti yettode ma wonti jaarore Gueno goto tagɗo ma baharu andirago idi gendi ma hay colli e cirkali mum ina barkinoro ma Seydi Ba ko laaftuɗo diine e o sunna annabi ma hay Makka e mawnude nde yima hoolima yima laabi Makka kamɓe fof ɓe ndendi ɓe jaɓɓima sabu yiide ɓe moƴƴere nde hono mum weeɓata ɓe gondi e ma ha golle hajju timmi e jungo ma ɗon ɓe mbela Gueno ɓe tawni mbaadi ma ɓe gandi ka lomtiɗo nulaɗo Mouhammadou ngo tago halfinago jungo ma ko e nder ruulde mawde jaltuɗa anduɓe hewɓe ina coynotono nde rulde ma anduɓe hewɓe jiwɗum dogi jaɓɓima ɓe paami ka maayo mawgo ngo horgo mum weeɓata yo Gueno yurmo yaafo o giɗo ma ceerno Abdoul Aziz Ba jahaɗo mo artata yo Gueno juurnu gurdam ngo ñaamo ma ceerno Ibn Oumar goto mo ɓernde kodduɗa Seydi Ba natti yettode ma wonti jaarore Gueno goto tagɗo ma Seydi Ba ceerno Ahmadou Tidiani Ba mo Madina Gounass wuro sunna annabi ma kuɗol gendiyanki Diop gorko mo cuuɗi men rabat hongo diwan Madina Gounass wuro diine wuro sunna tabital pulagu lamargo Tidianiya